يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويله يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويله الله تجيجاgo oburni daha taga kahunuma musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmede fere feeñayi windere feeñjay ɓatake bindaɗo mobare nogase jeetati mboyi hitande ujunnaɗe nogase tati ɓatakuji men fayti koye tarihaji annabaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗo en hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en beltanima sernaɓe men anduɓe men andinɓe no o diine l'islam belɗomo gonɗen e dow mum musidɓe tedduɓe bandiraɓe julɓe taweteɓe jokli windere kala en jetti joomi men en garte e oɗo henna talata hande nogasi jeetati lewru mars ngam jokkude jewte men ko fati e tarihaji annabaɓe eɗen jaada e musidɗo men ceerno men ceerno Khalid Abdoullahi Sy gorko mo Soringo haade men yettade tarihaji men min gaddana mon docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellindo saaha mo gonɗen docteur Djiby Sow baɗɗo wittoji mum ko fati banggue leɗɗe ɗe Allah funni taw koye leɗɗe e mbadiji certuɗi docteur Djiby Sow ene safra ñabbuji curto e nder ɓalli ko wayno fibron wayata kono ɓiɗɗo wonata koye reedu ko wayno kiis neema hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala gonduɗo e asma gonduɗo e diabète tension ɗojjo duumigo koyɗe musoje keeceji musoje koye musoje donkude ɓesnude caɗele gorago ko noonne kadi e fannuji goɗɗi kala docteur Djiby Sow ne safra docteur Djiby Sow tawete koto kiidira noon waɗɗani keerol leydi Mali kono kadi ɗeɗo henna balɗe docteur Djiby Sow ne heeɓo yaade to Nouakchott laamorgo leydi Mauritanie sa yiɗi jokkodirde docteur Djiby Sow mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa numéro makko WhatsApp ko tonggode leydi Mali 00223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe bandiraɓe julɓe en ñaguima joomi men nde jaɓanta men golleji men moƴƴi kala ko tata hen jomiraɗo yaafo en musidɗo men ceerno Khalid Abdoullahi Sy en garte yewtere men tarihaji annabaɓe bandiraɓe kala ene jappi noppine paadi nde tawno ne duusa rewɓe ɓe ɗoɓe ndefata ɗo ne duusa yeeyoɓeɓe ne duusa gollotoɓeɓe ne duusa moni kala ɗo heedi nde tawno en usta yolde ene ɓeyda gandal ne uddita haqqille ne ɓeyda pinal ne hecciɗina ɓernde ene taga neɗɗo kadi wadde gueɗe moƴƴe ha heewi ceerno Khalid Abdoullahi Sy ɗum noon min dokkuma konngol calmina bandiraɓe garine jewte men ceerno Khalid Abdoullahi Sy assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu julɓe cuute juuɗe mon dow mboɗo manta annabi ɓurɗo winde tawretalina jila zaborali assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu seydi Sarr
mi salmitimama mi wima bani ba mi weltima no feewi mi ari notande ba e noddago maɗa e yewtere nde gownoɗen waddude ñande kala ene ñaguima Allah nde Allah resdata en sembe gam wawde wadde ñande kala yewtere nde ha mbawen yettinde ɗum e dow jaam. En calmini dendagal weltare ɓiɓɓe fulɓe foof, en calmini juɗɗo fof ɗo woni, kono en calmini jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e aduna. Caggal ɗum en calmini jokkorgal meɗen to Allah subhanahu wa ta'ala, alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbayi en gari har sorigo ɗo, en calminimo, en juurimomo, en ñaganmomo Allah moƴƴere ko mbawɗen dañde ɗo foof e wawde joɗade wiya Allah wi nelaɗo wi, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah rewi ɗum koye jungo makko, ala ko andira so wona ɗum. eɗen ñaagui Allah yo Allah hokkumo rontinde, Allah junna ɗum. ko wona ɗum ko en calmini juɗɗo fof ɗo woni, en calmini dendagal mono tawe ɗo e Sengue, caggal nde calminen soori monaɓe foof. ko wona ɗum ko Sar Abdoullahi Sar mi salmitimama, mi wima kadi ba Allah artiten yewtere meɗen. kono kadi en calmini bandiraɓe men rewɓe, kala ko wiyete debbo en calmini ɗum, en juurima ɗum e tumnade haalama hanki nde wonde rewɓe Allah no hokkiɓe ɓuural no fewi no fewi kamɓene. ɓe wona famɗuɓe to banggue diine. diine wawa gasde tawɓe tawaka, kamɓe gadi mayde e diine. debbo adi mayde taw wardaka jaaɓi Allah. wardede oɗo sababu warede mo ko jabde mo Allah, pourtant o jaaɓi Allah. ɗum woni saabi o wara on ko debbo. yummuma Ammar bun Yasir o wiyete ko Sumayyata, ko kanko adi warede. o wara warko bonɗo, koyɗe makko ɗiɗi koyngal foof haɓɓa e ngeloba, geloɗi ɗiɗi cogga ɗi ceerda ɗi peecimo, ko ni ɓe mbardimo. on ko debbo adi gonɗinde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kadi ko debbo adi gonɗinde nelaɗo Allah. yimmen Khadija kanko adi gonɗinɗa nelaɗo Allah. ɗo gonɗi nelaɗo nde on saaha hay neɗɗo goto gonɗina nelaɗo Allah. kanko adi andude nelaɗo Allah ko woni ko, kanko adi gonɗude. o gonɗini nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. caggal ɗum kadi alqur'ana o a tawata hen simore en innira worɓe, kono aɗa tawa hen simore en innira rewɓe, simore rewɓe aɗa tawa ɗum e qur'ana hen. ɗum ko rewɓe jeeyi. so ɗum ɓenni debbo tan woni Allah waɗa ndiyam kaɗojam neɗɗo juulde yalta e makko taw ene dago o juula. gorko dañani ɗum. ɓeeɗo noon wiyeteɓe rewɓe tedduɓe ɓe Allah teddini, ko kamɓe jibini en. e nder koɓe jibini en ko hande kala ko dañƴen e nder galleji ɗi ko kamɓe. en jahat desdeɓe galleji ɗi, kamɓe defanten ko ñamden, kamɓe pittante en, kamɓe ƴogante en, kamɓe guppante en, kamɓe gasata so limtama. wadde enen woto donken duwonade ɓe kamɓe rewɓe. yo Allah moƴƴanɓe, yo Allah waɗe kala koɓe jibini barke, yo Allah waɗe keeceje mabɓe he barke, yo Allah mofte rangaji he barke, yo Allah hokkuɓe ɓe jibina barke. kala koɓe jibini yo Allah waɗe hen barke. barkeji ɗi kadi kala e mabɓe dañƴo barke o yo Allah hokkum hutorade ñaama hen ko juuti. caggal ɗum kadi so gurdam gasi ɓayde duumade ala, yo Allah nawɓe e yurmede mum, yo Allah nannuɓe e yurmede mum caggal nde ɓe jeeyi. en duwaniɓe debbo fof ɗo woni nde Allah moƴƴanta ɗum. Sar Abdoullahi Sar konngol artema natana yewtere men inchallahu taala. ceerno Khalidou Abdoullahi Sy ɗo kalɗa ɓeɗo hen bandiraɓe ɗo ɓe tedduɗo nde tawno mboɗo heewide kala saha kala ko debbo waɗi ko gorko waɗi ɗum. debbo ko fidèle, hada fi haali ɗum. so halfinama hunde hewani bonnude, so wona gorko adi bonnude. ɓerde mum muusa noon bonna. kamɓe jibiɗi en koɓe tedduɓe. ɗon ɗo kalɗa rewɓe ɗo jeeyen ha to tiggere mi juuro toon debbo danejo o moƴƴo o nunɗuɗo neniraɗo moƴƴo Coumba Abdoul Ba ya wuur ko heewi. ceerno Khalid Abdoullahi Sy gartaten jokkaten koto Iblis salino sujjande baba Adama, ko ɗon tan jokkirten
nde puɗɗoɗen addoyde namdal men ceerno Khalidoullahi Sy bisimilla maɗa. ay seydi Sar mi salminima mbiɗa ɗaccinnoɗen hanki koto Iblisa sali sujjande baba Adama ɗo caggal Allah yamirimo. aha no mbirɗa ni ko noon ko ɗon goppunoɗen Allah subhanahu wa ta'ala caggal ɗo yamiri malaikaji ɗi yo ngar cujjana baba Adama adi sujjande baba Adama mbinoɗen hanki ko Jibrilu alayhi salam refti hen Mika'ilu refti hen Azra'ilu refti hen caggal ɓeɗo fof Allah noddi Iblisa sali sujjande baba Adama. Iblisa wimi sujjanta oɗo Allah wimo ko hanma sujjandemo o min ɓurɗumi sujjanta ɗum. Allah wi ko hanma sujjande ko ganduɗa ko min tagiri ɗum junggam. O wi ala oɗo mi sujjanta ɗum sibi oɗo min ɓuri ɗum min tagɗa kam koye annore oɗo tagɗa ɗum koye ɓakkere ɓalere ñolnade ha ñoli mi wawa sujjande oɗo kadi so ɗum ɓenni wona ɗon tan haaɗi min a tagi kam duuɓi mbiɗa rewma ko ndewmami duuɓi haade oɗo tagede ko gasata oɗo ko joni taga tan suwa hay fuɗɗade rewdema to mbiya yamare mi sujjanam ala min mi sujjanta oɗo. Allah subhanahu wa ta'ala heɓiti wi Iblisa min mbiɗa andi guila ko adi gila suwa tagede gila mi suwa tagdema an mboɗo andi gandalam iditima e tagedema wonde an sa ari ko goofo womi gonata. Allah subhanahu wa ta'ala wini Iblisa mi andi kay gila ko adi to bangi gandalam min Allah subhanahu wa ta'ala gila mi suwa tagdema gandalam iditima tagede maɗa wonde an sa tagoyama gonata ko goofo womi gila mi suwa tagdema andude mi an ka goofomi somi tagima ɗum mi somino e gandalam mbiɗa anduno ɗum hawanimi hawata kam jogorani hawdemi sibi gandalam e andudemi ka wonde ka goofomi gila tagaka mbiɗa andi mi andi gandalam iditima andude wonde sa arima o fom gila tagaka gila suwa tagede min gandalam yettima wonde an Iblisa somi tagima ka goofowomi mbiɗa andino ko ɓooyi e kadi so ɗum ɓenni ko ndewatami ko fof mbiɗa andi wona ɗum woni ko wattinta sibi gandalam wonde ka goofomi iditima tagedema wadde ko ndewatami ko nafatama ɗum ɗo hawani min mbeɗa andino koko arata heddino ko saaha mum yontano ñalawma mum arani ñalawma mum yontata koye tagede oɗo tagaɗo mo mbiyeɗa ya sujjan caliɗa koye ɗum ommodirta koye tagedema ommodirta saladema yamiroram ommodirta koye garal oɗo garɗo jooɗi haɗanno ɗum feeñde tan ko wasdemo arde kono noon so ari tan salade made caliɗami de feeñat ko ndewɗami ko fo e mawdu no kawtoriɗa ɗum ni ko jogorɗa woftami ko ɓurata ɗum hewde min mbeɗa andi ɗum heddino on wonata sababu goofol fuɗɗo ko tagede oɗo mo tagmi saɗa wela noon saɗa metta o ɓurma ɓuri ɓurdomo ko min waɗiri noon ay joni noon ɗum ɗo wona hunde hesere e am min ala hesɗi ko e ma walla goɗɗo kono wona min mbeɗa andi ka calotoɗo mbeɗa andi ɗum Sar Abdoulaye Sarr konngol artema inchallahu taala. ceerno Khalidoullahi Sy yo Allah suuren yo Allah ɓeydo suturum e men saabu hande wonko heewi so maskuji ɗi guittama tan bonata ƴeew tan oɗo Iblis ala fof ɗo rewani Allah e asmawuji e leyɗele kono noon ko masku tan wonnode masku o iwi tan feeñi ko seyɗani yo Allah dandu en enenne wonko woni ga ha heewi so maskuji ɗi giwi tan moƴƴani yo Allah dandu en kadi rewde Allah rutto kadi waso jeeyi sababu hande perdemo ko heewi. ceerno Khalidoullahi Sy o salima sujjande baba Adama teeni Allah e gandal mum ne andunowo jaɓata ɓe jettudima ha ɗon holno Allah wadde makko
ay seydi sar mi salmitimama lawol gongol eyi mbiɗa on saaha no Allah waddi e makko ɓayde Allah hankkadin famminimo wonde kañumne andi ko ɓooyi ko jogoɗɗo salade ɗum eyyi on noon saaha nde o sali sujjande baba adama Allah haalnimo kaɗo haala Allah wimo tan ko joni arga yaltu e yurmedam an ka ñiŋaɗo ka diwaɗo ka goɗɗinaɗo yurmede Allah yurmede Allah nde Allah wi yo yaltu e mum nde noon ko gueɗe ɗiɗi wiyama ko aljanna o wiya yo yaltu wiya ko asmanuji ɗi kono ala fof ɗo Allah riwanimo Allah riwo e gueɗe ɗiɗɗe foof bisimilla nde Allah riwimo joni ya an ka diwaɗo a jeeyama e huɗaɓe siɓi a waddinama yurmede Allah joni ya ano e kala dewɗo e ma mami hebbin jeygol biyetegol jahannama ano e kala dewɗo e ma an mami hebbin jeygol jahannama an e kala dewɗo e ma ɗum waɗi ɗon tan Iblis hebbiti wi jomam jimmi ko muñanami mbasa wardemi e aduna ɗaccami wuura ha ñande ummital yimɓe mi fuɗɗo mayde mbasa wardemi tan mi heddo e gurdam mbiɗo wuuri ha ñande yimɓe jogoyi ummitade Allah subhanahu wa ta'ala wimo ayya an jeeɗa koye muñanaɓe mi jaɓi ko kalɗa ko mam muñane kono ha ñalawma waktu gandaɗo o ñande yimɓe fof jogori mayde ñandena maydat e mabɓe ñandena maydat e mabɓe a muñanta ka ñande ummital kono ma muñane ha ñande buutufal wutta yimɓe ne jogori mayde kañumen kamen kala eyyi on ñande ma mayde yimɓe ɗon e ɗon tan Allah subhanahu wa ta'ala wayliti tago makko kanko Iblisa sibi o jogino ko sifa malaikaji ko baadi malaika o jogino ɗon e ɗon tan Allah wayli tago makko o wonti shayɗani sibi kanko Iblisa kanko wonno mawɗo malaikaji o salima yamirore Allah o salima neɗɗo oɗo mo Allah wi yo teddin o nayano ɗum o sujjano ɗum o sali ɗon e ɗon tan Allah wayli tago makko Allah ɓoori moƴƴere wanno e makko nde Allah ɓoori moƴƴere wanno e makko nde Allah waɗi ko shayɗane Allah itti mbaadi malaika ɗi wattimo mbaadi shayɗane woppi ɗon mbaadi shayɗane ɗi on saha o jogino ko inde nde wiyete ko tedduɗo to Allah o jeeya ko e ɓurnoɓe teddude koye mawɓe malaikaji o jeeya kanko Iblisa hay dingiral gotal wonani dow leydi he hay dingiral gotal kadi wonani dow asman to so wona Iblisa meeɗi ɗon sujjande Allah o meeɗi ɗon juulande Allah dingiral gotal tawetake e leydi he so wona Iblisa meeɗi sujjande hen Allah dingiral gotal tawetake to asmanuji to so wona Iblisa meeɗi sujjande ɗon Allah kono noon gofol ngol ɗo gotol woni sababu dendagal ko rewno Allah boni o tawata ɗum dafara janggo ina jogori naftemo wadde noon Allah ko kulbiniɗo Allah ko kawniɗo oto taw Allah ha cikka dewal ma Allah ngal ɗo e ma nanne aljanna oto yi neɗɗo jawamo kala ko jawruɗamo ha mbiya oɗo ko ni jogori wade ala fof bawɗo rewde dewal Allah ha yetto Iblisa kono o naati jeygol yo Allah faamu Ablaye Sarr konngol artema on saha gadda namdal gongal inchallah hoto rew Allah ha koloɗa woto yi neɗɗo kadi ha jawoɗamo ƴew tan oɗo Iblis moƴƴere nde Allah lowno e makko de annore nde foof deke nder o ko seydani enen nde ɗen ñaagui Allah yo Allah suuren yo Allah ren yaafo en sabu won ko yiyete hande teddina rokka woni hundeji kala ñande Allah hunci ɗum feewaji
ceerno Khalidullahi Sy kankoɗo hen Iblis o wiyatno ko tedduɗo o ardima konuji o rewi Allah e diguire e nokkuji kewɗi o wattidiɗo hen no holno wayi. Seydi Sall mi salminima lawol gongol mbiɗa Iblisa wiyatno ko tedduɗo to Allah aha ko noon o wiyatno. Iblisa Seydi Sall omo jogino inde kewɗe ko adi foof mbiɗen kanko Iblisa ko kanko jogino coktirɗe aljanna duuɓi ujunnaje capanɗe 4 o joguima coktirɗe aljanna o wondi e maleykaji duuɓi ujunnaje capanɗe 8 o woni mbajotoɗo maleykaji ɗi foof duuɓi ujunnaje 20 o woni mawɗo leñol maleykaji ene wiye kurbi yiina duuɓi ujunnaje capanɗe 3 o woni mawɗo leñol maleykaji ene mbiye ruhani yiina duuɓi ujunnaje 20 o wangima danki Allah ki sa hajjoyi suudu Kaaba ɗum wangorte ni duuɓi ujunnaje 14 kanko Iblisa sa ari asman keɗɗo e aduna o inde makko ne winda ɗon inde nde ko dewowo Allah nde won noon ala fof ɗo meeɗa rewde Allah wona dow wona less habarama sa weeyi hakkude leydi asman ɗo tolniɗa fof sa woppi mesalal so ngal saame leydi ɗo ngal saami fof o meeɗi sujjande ɗon Allah kanko Iblisa sa ari asman ɗimmo inde makko ne winda ɗon holnden inde windade ɗon kanko Iblisa o wiyata ko duuɗiɗo Allah jaafoɗon de duuɗiɗo kala ko Allah haɗimo duuɗaniɗo Allah kala ko Allah yiɗa sa ɓenni ɗon ari asman tahbijo ɗon o wiyete oɗo ko gando Allah ko gando o wiyete sa ɓenni on asman ari asman naybijo on asman inde makko ne winda ɗon hol inde makko windade ɗon waliyu Allah sa ɓenni on asman gara e asman joyiɗijo kanko Iblisa inde makko ne winda ɗon hol inde makko windade ɗon kulɗo Allah ɗon o wiyete kulɗo Allah sa ɓenni on asman ari asman jeegoɓijo on asman jeegoɓijo inde makko ne winda ɗon hol inde makko windade ɗon inde makko windade ɗon ko cokowo aljanna joguiɗo coftirde aljanna nde wonno o joguima coftirde aljanna duuɓi ujunnaje 4 ɓenna ɗon gara e asman jeeɗiɗijo inde makko ne winda ɗon hol inde Iblis windade asman jeeɗiɗijo tedduɗo to Allah kono noon sa ɓenni a fayi toon alluwal denangal ngal bindetegal hoddiroji Allah sa yeehi toon tawata toon ko Iblisa winda toon jeeɓiɗo Iblisa ne fira gueɗe ɗiɗi inde nde jeeɓiɗo wattande gurdam mum eyyi jeebiɗo wattande gurdam mum Iblisa kadi ne fira goɗɗum ɓooriɗo Iblisa ne fira ɓooriɗo yurmede Allah eyyi gueɗe ɗiɗɗe fof Iblisa ne fira ɗum wadde noon oɗo Iblisa ko oɗo woni gollude ɗeɗo golle fof ɗiɗo duuɓi fof o rutti o bonniri ɗeɗo gueɗe salade neɗɗo o sali ko neɗɗo de o famɗini neɗɗo ɗeɗo golle fof woni wadde an neɗɗo a wawa dañde duuɓi Iblisa dañi ɗi a wawa dañde martaba Iblisa dañño o a wawa gollude golle Iblisa gollunode so tawi a salima neɗɗo mi anda fof an holto kaɗa daññoɗo ɗum ɗo o sali neɗɗo tan o goora an mo dañata ɗum ɗo jogorani dañde ɗum ɗo o ɗeɗo golle a wawa gollude ɗi duuɓi a wawa wurde ko golli ko a wawa gollude ɗum a wawa ɗo rewi ɗo so tawi a añi neɗɗo mi anda to paɗa yo Allah dandu en e anji e añande e añodirde oɗo Iblisa o sali sujjande baba Adama Allah subhanahu wa ta'ala wimo Iblisa yaltu e yurmedam o yalti e yurmede Allah kanko oɗo Iblisa Seydi Sarr konngol arti e maɗa jokken golle jaafoɗa oɗo wona kanko jaheten kono noon nde wonde omo lombiɗo eyyi alay saago kalenmo seeɗa ɗum noon Seydi Sarr konngol artima inchallah ko kalɗama ko gandal jibinama hen no fewi no fewi no fewi ceerno Khalidou kadi ko hunde wande fayida ne moƴƴi yimɓe ganda holyoɗo hen Iblis saabu eɗen gandi ko gandinɗa en ɗo henna ko
ko sababude neɗɗo o ɓoora neɗɗo ne yo teddin neɗɗo Allah subhanahu wa taala tagi en kono o wi ko yen teddodir aljanna woni koye hakkunde men moƴƴere woni koye hakkunde men martaba woni koye hakkunde men ittande gueɗal haɗata gueɗal ceerno Khalidou ittande gueɗal haɗata gueɗal est ce que ceerno Khalidoullahi si o joguima haw jogui caaɓe aljanna ceerno wattinto ko jeygue saabu en jiito aduna ga henno neɗɗo ne wona ministère de justice ministère de la justice ne wona ni gardiɗo kaso kañum hoɗum wurto kadi so e nder on kaso kala ko woni dow nana less ga hen won dewo e ma ne hocca paɗe ma jamma e ñalawma aɗa laaramo aɗa rokka martabuji e sara maɗa saaha goto tan Allah feeñanma oɗo hen ko gaño maɗa est ce que ceerno Khalidoullahi si en gari ha ɗo henna jokkan en tan min ndewa hettade inchallah eyyi Seydi Sarr mi salminima lawol gongol eyyi a jarama Seydi Sarr yo Allah yommoƴƴe aɗa mbira yomi jokku tan yomi jokku eyyi Seydi Sarr a jarama ayi mi namdoma gueɗel gotel bisimilla holko woni sababu komi namdinoma de Seydi Sarr bisimilla holko woni sababu Allah halki dendagal kala mo annabi tolnodirno ene haɓa e mum Allah halki ɗum kala annabi mo Allah nelno to Allah nelnomo ɗo so tawi ɓe calima gaari maɓɓe bondidi mi adda yeru annabi Moussa hawruno koye Firawna woni mawɗo maɓɓe kamɓe hefereɓe kamɓe bonɓe ɓe kanko ɓurno sandulinde Allah warimo sibi salade annabi Moussa kala annabi mo Allah nelno ɓurnode mawnude e salinoɓe Allah wari ɗum sababu nde salare mum kono noon Adama hawri koye Iblisa ɓuri bonde e saliɓe kañum fuɗɗi salare Iblisa fuɗɗi salare joni holko waɗi Allah waranimo kanko ari o saliɓe est ce que ceerno Khalidou min e hettotoɓe foof min denti min gatringal namdal e maɗa eyyi ɗum ko namdal ngal nanimama Seydi Sarr min gartiriɗo e maɗa inchallah eyyi ɗum noon a ɗantiyam tan mi haala bisimilla Seydi Sarr ayi janggo so hefereɓe nannama jeygue holɓe ɓe noddata ko yimɓe ɗiɗo ɓe noddat Allah ɓe mbiya Allah hollu min yimɓe ɗiɗo ɓe hen goto fuɗɗuno ko wiyete salare o woni Iblisa goɗɗo o fuɗɗuno ko wiyete wargo o woni Qabila ko ɓi baba Adama ay jasɓe ɓe sonaki jeygue ko ɓeeɗo ɗiɗo ɓe noddata ɓe mbiyata ko ɓeeɗo woni sababu haaɓe cali haaɓe mbari ha woni sababu ɓe naata e jeygue hollumin ɓeeɗo ɗiɗo eyyi ɓen goni majjinɓe min hen goto ko jinne woni Iblisa goɗɗo o ko neɗɗo wiyete ko Qabila ɓi baba Adama o sa holli min ɓe min mbaɗaɓe less koyɗe amen min jaɓɓaɓe haaɓe gona less haaɓe ɓuura medde lefte e minen joni no mbimami holko woni sababu kala mo Allah wadduno e annabi Allah wari on ha heddi baba Adama Allah waddinomo e Iblisa salima kono Allah heddi Iblisa jaabowol ngol ayi nelaɗo sallllahu alih wa sallam wino so a tawi Allah yiɗino wasde woofede e aduna o tagata Iblisa selli so Allah yiɗino wasde woofede e aduna o tagata Iblisa ɗaccede Iblisa e aduna ɗum wonko firata ɗaccede Iblisa e aduna ɗum firti ko Allah ene yiɗi jarribade Allah ne yiɗi jarribade aduna o omo yiɗi jarribade yimɓe ɓe ha feeña to banggue boowal gonɗinɗo Allah e jedduɗo Allah Allah ɗaccirɗo e Iblisa tan ko jarribade yimɓe ɗum tan woni sababu ɗaccugol ɗo Allah Iblisa huɗaɗo Allah o yo Allah huɗmo joni noon Seydi Sarr Allah subhanahu wa taala o ɗacci Iblisa o wi ɗum yaa ko mbiɗa ko mi jaɓi mi muñanima ha wuttande adide keddugol Iblisa e aduna ko lefte wonande hefereɓe kono ko jurum wonande juɗɓe gonɗinɓe Allah
Allah ne yiɗa julɓe gonɗinɓe Allah woofɓe iblisa o yiɗiraɓe so ɓe jaɓani ko iblisa yamirta ko Allah ne yiɗir ɗum julɓe kala caliɗo lundi iblisa Allah ne ɓeydo yidde on sibi ko lundi iblisa ko hefreɓe noon gurdam iblisa ɗum ko worodde wonandeɓe ay janggo iblisa so tawi ɓe naati jeygol ko kanko wonata almami omo waɗa hutba holko hubbinta gande koy Allah fodanino on fodore gonɗude minne mi fodani on kono fodoranɓe ko fenade fodore Allah nde goppuɗon ɗum nde oɗon fodoran fenane nde eyyi paamon noon mi ala e mon doole mi noddu on tan notuɗo kam guila e aduna on lundi Allah ndewɗon e yam son ndewano yam mi alano doole wiide pourquoi ndewano yam mi waɗata noon haydara mi noti on tan mi noddi on tan on notima woto ñiŋe kam noon on gariɗo henno on naati jeygol woto ñiŋe kam de ñiŋe koye mon mi wawana on haydara mi wawa dandude on onon koye mon on mbawana kam haydara mbawa dandudemi eyyi gande en gardi ha ɗo goto fof e hoore mum ay ko ɗo iblisa battinta e yimɓe ɓe on saaha noon baba adama alhamdulillah koye jappere makko piliyani makko kanŋe o jooɗino ɗeɗo golle nde gollata nde Sar Abdoulaye Sarr golle ne jokka ɗum noon konngol arta e ma inchallahu taala gadda namdal gongal ceerno Khalid Abdoullahi Sy firti tan neɗɗo woto jokkoye kuulowo sa jokke kuulowo tan a kuulat firti ko holɗum woto jole bateau ciyowo walla lana ciyowo kalde ko yiwi a yuwat iblis ko juwowo sa remo ko tan a yuwat pentira hoorema bonna hoorema ndewa e makko o bonnanma gurdamma teni ko juwowo ka juwowo woni tan onon foof kono kuuloɓe ko jeygue yo Allah dandu en hen ceerno Khalid Abdoullahi Sy baba adama nana jokki joɗade e sage mum kanŋe o bete ko ɗon golle ɗe foof jokki walla ala wo jippe sage o golle goɗɗe jokki ɗon holno wayi Seydi Sarr mbiɗa joni beele golle ɗe jokki ko omo jooɗe sage walla ɗo hanke ɗo telloto sage o walla holno watta Seydi Sarr ɗo hankadi Allah subhanahu wa taala wi kanko baba adama yo jippu ɓe jippinamo e sage he e minbar makko he ɗo jooɗino o waɗi hutba makko omo jooɗi e sage makko kanŋe Allah yamiri yo jippine ɓe jippini baba adama Allah wi malaikaji ɗi yo jogginmo hakkude mumen malaikaji ɗi ƴetti baba adama ɓe joƴƴinimo hakkude mabɓe ay ɗo ko ɗo Allah werli e makko ɗoygol Allah wi o tampi hankadi kanko o wona malayika ko neɗɗo malayika tampata kono kanko ko neɗɗo o tampi Allah ne sohli foftere makko yo fofto seeɗa nde wonnan foftere ɗoygol ko foftere wonande ɓandu eyyi ko foftere wonande ɓandu sa ƴeewi wolde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wolde makko wiyetede Uhud Uhudi nder wolde tan yiya julɓe hewɓe mbara julɓe hewɓe gaña hono mayde e tampinede julɓe ala e gol wole nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kono ayde Allah yiɗi walloydeɓe Allah wi ko yoɓe jaaɓe ɗano seeɗa Allah weddi e mabɓe ɗoygol ɓe ɗani nde ɓe pini kulol mabɓe e tampere mabɓe yeehi ɓe mbawi ruttade wadde noon Allah wi yo fofto ɗo seeɗa kanko baba adama o foftoro ɗoygol ay kanko baba adama to ɗani ɗo ko ɗo tan e nder ɗoygol makko Allah addanimo koyɗol kanko baba adama Allah addanimo koyɗol o yi e nder koyɗol makko he hunde ene tage e makko o yi ko Hawwa ene taga e makko ha laaɓi ha yo cer e nder koyɗol he kanko bamen adama Hawwa gila suwa tageede makko kanko bamen adama o yi ɗum e koyɗol kanko baba adama nde Allah waɗi waɗani tan o hoyɗi Hawwa e nder koyɗol makko yummen Hawwa ene taga e makko to yummen Hawwa taga e makko o yi e koyɗol he kadi omo oño fewde yummen Hawwa nde o yi yummen Hawwa tan o wi omo maɓɓa ɗum omo jikka ɗum o yi ɗum e koyɗol he
e on ɗon sahaa no yiiruno e koyɗol heeni nde o finata Allah no hulɓini no feewi nde o yii yummen Hawwa e koyɗol he taga e makko yalti tan o wi omo maɓɓa yummen Hawwa omo mema ɗum omo marɓa ɗum e nder heen kadi o suwa finde ɗon Allah tagi yummen Hawwa e makko taw mo ɗaani ɗo ndaran koyɗol ngol ɗo e tagde Allah yummen Hawwa e makko ko gootum woɗɗodirani woɗɗodirani ko gootum eyyi wadde noon yummen Hawwa tagama e baaba Adama to banggue makko nano wirgo makko less ngo kono noon hade yummen Hawwa tagede e makko taw